sen ngari non ha e leedi nyoro jewtan dembe ko yewter Alhaji Umar Seydi sambakana nani dode do yese sagalare hamadi pati kulu sekulari bambara kulu hulna hulani magabe di ballari do der gede kala jombaaje kono hono nado ko hamadi gimbay bamba gimbay usman gimbay mamadou gimba be ko fulbe wadabe lebol gol nyande tanna jimine tam podeji dubu temedde jeego ko jareji biete do ciema ko je ene yette kuwati on saha kulli jettaaki lebi nay njaranno koy lebol gotol babra ko be juri kelle wolde de boni hakkunde babra ko be e fulbe do yette karta amin jogi don ngale saygi jibin don ngale wule e nder wolde nay dina jirlo nagge ge yo burdu fusi jibini ngale ngel ni nyuunya yummo ni nyuunya ngale ngel ni mon zarone yana yummo ne metto wolde de nay dina jeb jindir do weli jare jo tammido o yi saygalare be ham bodeji yonta non am tile bon ngol kan mi wima so neddo yida fiyede garam fala suuji nyoro hor hal ko ngudi tatide saydu kan ala kalis cerno hadi wona cerno samba kan wona mo yi nende fiyeda dum kay horde on neddo yawta dum garam fala suuji da fiyede kan bawde ma kawri ni kam non albarka bismillah mo tajani albarka teddungal gal saydu yagubu mamadou mar mbiyam albarka ñane fof albarka 90 2010 3 900 000 kanko cheikh oumar kodda da ma sel mansire sam de mal moutar on naati ñoro mango ko a 1852 wari mamadi kanja jibisme mo woni do ha nyoran ko bi digini fatiya mamadi kanja are makko wimo cheikh oumar winna o wi eba a jeba ta hoddi ko bambe modo hoddi do e kaguran ko be kartan ko be jawran ko be ko liggi nay o tawe nyoro kanko cheikh oumar kullo karte jawando karte masisi e kaburan e jawaran o fiyawni ci kanko cheikh oumar o yoddimaadi kambu dimaadi kaddo yaltir ñora bangi fundaani wari wuren wiye gidi binne don wonno kerol jawaran ko be masalan ko yobe kambibe kambiti on saa mo andi o meedi arde wuro jawaran koɓe capital mum wiyeteno ko jaara o jippi lamɓe biyeteɗo belengali lamɓe ɗo jogui ɓiɗɗo gorko no wiye Mamoudou Wali on walde Cheikh Oumar e nder suudi balɗe tati o nokke Cheikh Oumar hoolare o are ba makkoye ba o yinnan o yimminde oɗo ceerno jiimi tan komo juulamo wirda o ɗanota ko jamma a wiyata yo ñagonomi inde Allah weedi berengali are Cheikh Oumar o wiyamo de wini ɗi ñagonoɗaɗo inde Allah Cheikh Oumar wimo ha weeta weeti Cheikh Oumar winde talko winda ko kadi e gorko so wolde dawi yo wattal kur makko pos bangi ñaamu so fiyande urdum bangi ñaamu fiyande alaam gelal urdum bangi nalo fiyande alaam gelal dari do caggal makko fiyande alaam gelal jaade yeso makko fono ko mayo so do mori wuri so Allah jabi nami artudo so inde Allah de wayini ko almudam ko mi cerno makko mi fawa mo yobani o naadi ni wonno hakkunde makko e jawaran koobe o woni do no fanno ko cerno makko ni Abdul Salam en ummo gine Abdul Karim on hawre sellaani o benni mo yaahi joore o
warti non ha gidi binne ko nami bele bele ngali ni wul e bi bele ngali ni wul o lule jabaran ko be gorta mo gidi binne lulal ngal yetti be bi dum do jarani mawbe ne jaayo suga be jaaran kedo ko kali ngarta temede jehlam ngal dimam afo jawaran ke jawaran mamoudou wali mo saykou mar hokko tal ko yi karunga jawaran yi karunga e mamoudou wali ko bibbe baba ko karunga buri tousa be kabbe dimade am jetti gidi binne wi jawaran ko be gari jawaran ko be gari jawaran ko be saykou mar yalti der soudo amo yara koyde makko tati so mi dakiri non pamani koyde makko dide tal e salburu do tuggito dari hore puccido jawara ko be gari be mbi ha jawara ko be gari o yono jawara ko biirede mamoudou wali ala e modon be mbi mamoudou wali noto mamoudou wali noto o riwindi ma wako dari ye cheikh oumar o min woni mamoudou wali o yarandi mi mamoudou wali mi andu mami meeda yidem o yala ciernaaju garno do mawdu balde do suudu balde tati kalanda baama yo cierno nyaagan indal o ya ha on wiete ko cheikh oumar o ko min allah ko itte watta garno mi do ko mi goto hande gardum ko kulu danon o ngarmi ko yande wudina allah sunna ne laade so wonko dagnen burdel sala ko dagnen sen mayi nate dal janna o ya amine baba mi cerani halde halama bismillah musiba allah na may leedi yor o bamti gite makka ko cheikh oumar on daari karuma jawara ene waddi dimbaamu dimbu mbolu ene sindi bolom simmene wadi wutti woli tuubo woli gorde sara gori al bangi jalta abugo nan go simmi nyaam go gor horne ne wada jubbi wadi kodo jene wel amu jogi laasi ndappa wadi cedam o bokoro ye jede mawdu kurum batti goro simmi dum ko jene go tay say kumar daari mo on daari say kumar ken wona julal waktu hay go hebba be majay say kumar wi an hono biya daaw yaala leeli o do mamoudou wali mo gadi dan noddir mi ko min bibbe baba mi buri mo ciusal no gaddir da mo di andirta kam non oy kono ar gay non o yonko madami ton o itta jubbi madi o metti jubban ko babam tawri o gamma non ko kefe o ya cierno ko daguma boni na ti talli ni kala yedda babam ma andu indam tawmi hala nani men bombi hakkille sey kuba be biya wadi ko boni o ko karuma jawar o habeta funtet karuma bittindi mamu yalti yimbe be fuddi woddoy jaareji makko ne jawoy karunga wi mo karunga an gonda koy dobte mamari kanjande darde sey ko barko bi bamba ko fasamaani jogi bande dem asal mina de man dara dogur dadi wi tan karuga tikki karuga tikka tikka gonda koy dob non bi no bi onni allah andi to nyenya je dimagu ummi rimbe rimbe ben nanan nyenbe nyenbe del bu cher ma hadi o taw ron o taw mo jero ron mo jero ta biya ba tal lo di cher ma dani mutuga amadu mutuga cheikh ma afo so yodi o taw so andi o taw so aldi o taw so jambi o taw so moddi o taw o taw ditti na da bare alluji waktu yeni jide o taw hucciti funnaangi nyaago allah jaba taw hokkam duwaw o taw wardu julle ruuta fate bi ruuta fate cerno matani mutuga amadu mutuga dono jamanu kanko karugo jawna o riwi ndi ma ngwari o tawi jarejo manam tawi mamadi kanja e sey kumar de ngardi o mamadi kanja kuli balidi a resini kaburan ko be kartan ko be jawran ko be masala ko min cikkilo sey kumar ummi be futa ene wakki sasum ndat lab so ari kay yende be lamb ngal chamda o warma jamma o warami suba ko ngatta bella ka ko na tinatan ko kam elle ko des noto minen be ngala he do bitti di mango yalti yimbe jawran ko be kooti berengali mana dido yetti mamoudou wali mi babo yi namo ko cerno men den itali o yolo no wi cheikh oumar o yi ha o ya o yol ko wi no e ba wala ni ko bonni de ko wite ko yende o dina allah sunna ne laa so wonko dagnen burde salaax dagnen sen may dina te dal janna o bismillah ma ko hala ni ko bonni balde tati cheikh oumar ay
men bismi say kuba de jodi hatti bar allah yoni tan fetil felli say kuma rabbi ko do wodi be mi waktu yoni ami jogi cerno mabbe ni wessalum toure de mi yo ardi julat say kuma rabbi yo ardo ardi julo feway say kuma jatti julo be julle be calmi o wi teme der deftere nyaabe majjulo majjino o majjo ñaawi salum toure sariya bari karum na nani dum galle mum arin welli fetel mum yakka o yettoy babirado ba o namo yayiba ayi o cerno de wari ko warde en salum kulo dilay tariraabe hay yaatira salum toure dilay tariraabe hay yaatira hay so goto men wadi ko boni fetaake ni yenne saake kanko aro wara odo ko enno rewnata min dum tawata kam o suuti o fay wuren we jabibe o yaade tender labgal di mangu min yu kede macci makko o sin choy son say kumar woni don ha jabaran ko be diggini fati warti nyoro mangu jare be karunga jabaran jodi ma lewru jatti wuri mo gare karunga be mo karunga woni nam be mbi so debbo suutima sen yiɗi suudu mum so tefaako yo nawto woore aɗen ka aɗen ciftore ɗo colel jibitel manan ɓingel marori jibitina ko cegneji mum bokara mamadou haadi abdoul mamadou moutoufa amadou ibra mi wima suko hokkade cukaako so mawni sakkotako mbiyamo pullo ba wona dimo fasti waldani weli hikkane haadi mo wuuri abada nawdo jamanu kanko karunga jareɓe mbimo so debbo suutima sen yiɗi suudu mum hay so tefaka yo nawtu woore o kaala woni mbi yeyma karunga a wadde Saykou Mar a yalti galle ba a heeɓi ga Saykou Mar abbittako ma na abbittako Saykou Mar minena min kota min ma yi yewen o hikka de mi haɓate ceerno ko dacca Saykou Mar en dawri mana lappi gawri mumen en gayni en dawri asgal mana ene jawi gawri mumen ne gayni ene jogori dawrude asgal o yettu duppi gawri yewtere coɓe jawri nde gari tawi simi Saykou Mar min tawi gaweji min duppama won duppude gawri ni ɓe mbi karuga jawan karunga duppi gawri ɗi kanko mana ɓe gartir kalen Saykou Mar Saykou Mar wi gokke karunga ɓen kokkatamo taw ɓe jooɗi lewru ha dartin wuuro fadde waggula Saykou Mar arani jareɓe wi eyma minen de min kaaɗi o hikka de mi haɓate ceerno waari o honi nayyi Saykou Mar o addi nayyi ɗi jareɓe mi sa addi nayyi addani ñalmi min kawgoto ɗin walla min kirse min ñamani aynaɓe nayyi gari no doga Saykou Mar wi koɗo woni mbi karuga ɓami nayyi jiɗeɓe karuga rutti honi ñalbi ɗi aynaɓe ñalbi ɗi gari ene mbeni caddumen Saykou Mar wi koɗo woni ɓe mbi karuga ɓami ñalbi e jiɗeɓe gopte karunga de allah hokkani en karunga taw karunga fadi lewru ha datti wuuri baggula Saykou Mar ara jareɓe kaɓɓe puccu men wi ko gaddata ko ceerno ɓurma weɓeji ɗum o waran nden ɗo heɓa gawri mum o waran nden ɗo heɓa nayyi mum o wi muñande kam hikka mi heɓati ceerno ari so fini o wudde ñoro mango so neɗɗo yaltina dawa ladde o wara ɗum labbo goto mana lablaɗo goto wiye Samba Goubala ndimagu mum yaltina yarno ye tufde o felli ndimagu ngu yani
gudi be ngare sama gumala be tawdum dow berato mi sama gumala ndima guma bara wol bardo gumi karu ga jawala bo sama gumala divi dow jakkato ne doga dina non da hay worde wonandi julbe hay goto yida wadde ko wayna ceedu warew jime pucci ngo jetti joggo jikki jogger ne suuti o tay pucci ngo ko bayi bernde metti o rutudi cheikh oumar yitu cheikh oumar o nan o woto toro ko toro do metti rew cheikh oumar yimo samba gumala ko dum woni o yodo karum ga jawara kefere kula da hal makko ala fu bi allah hokkani men allah hokki men mo godda ko wulde mo mi wodi no wadi puccam ngudi mi wadam mo cheikh oumar yimo samba gumala hiji ma sada yallo ko jammi ko wondo ta karum kono ka julda mi yammi sintama wondore ma jew koygal kono ma allah holle allah hokkani karum kono gumala tafi koygal kono kono gumala tafi koygal kono waddi o yaade temet jeete lamgal dimagu ngarebe faadi jabibe tawnaangi muti be kabbiti puccini ndima ngul jime makko na jakka labgal mo walde metti kene subaka law karuma tinan jodi damal bolo hawro ngo nanga be karuma wuro ngode nanga mo lan wuro ngo mi fuutan kombe o girni fi on daati der galle to o jetti ton mana allah do kure cholli e fetel piston o nange jungo bi ko gorko ni berente karunga o yaltiri gallo suure mi karunga dogi karunga dogi karunga dogi karunga dogi de ko dogani ami jogi hayre wotere no mama donno o jogi non biddo o kidu allah do kure cholli fetel o so jawran ke bi juubi sappo joyi wawi jogade hore o moji kure cholli do nati gallo suure muri habudi mangu debbo woni habudi mangu daddy o waddi kango karunga jawara o felli dimadi nangude no ngondi ha allah sara o yani pindi kawgu o fushi kanko karunga samba gumula walde metti be fini subaka be jetti cangle curtinade wadeteno kosam kadam yimɓe jara balɗe ɗiɗi tati tawa dolani omo habi cajungu gede joyyi fetel pisto e mbagu mo sinni gada yora ɓaddo ware cangol tohuñine o tawiɗo rewɓe sarkulle ɓene ñoga oyon jenani ɗo karunga jawara mbiya gorko pullo aɗa yooɗi min jiiɗa holludemo o boɗɗomo allah bonɗi o yennimi mbiya ono fuutankon mbawɗo tan ko yellude ay keyi jamɓe mawko o wiyaɓe mbiɗo woni ñalanno karunga ya sa tawimo ɗon hande yumma walla tawgu o dillindimango tawi karunga ne fi sogore jawoy karunga ne hoɗa o salminanimi o tintinani o addi fiyande karunga yeeƴaki jawoy karunga yeeƴi o waglindimango lo fiyande ɗiɗi ɓere wari hawri wujje mabɓe addi fiyande karunga balli fetel mum jawoy karunga wima karunga wode ko ñeeƴo wiyete ko samba gumala o yaa so ñeeƴo adima rimɗum mamɓe haalan ɗum to laaka rewante mo waglindimangomo lo fiyande makko tarɓere karunga toɓɓi garbusi yeeso e caggal kure nde tawimo dow ndimango to dekkeli ƴiyal kesigal heli fuutankoɓe kaptaki ɓe coppi loosi ɓe mbaɗi gatanduɓe pali hen samba gumala ɓe gartirima ñoro ma sabi kumar mami jungum fawe ɗure makko wima samba heeñima sani yanno ko jiyammi ko a wodanta karunga kono hul noon kure ɗe martama kono ɗe bonni jibinirgol ma samba safra lebbi tati sayi gumar wimo samba no woori o hirnoyi jeyi o wi somi ɓaarima e wuɗi mana jalambaɗi mi daddi wurdet holmat mboɗa wawi fellude
سي عمر وي بسم الله كابد دي ما دي كابابه تاف كويغال كو وي سو كارو مو وني بيما من جبيب يتو دوكي جبيب كارو يال كارو فاي مار كويا وي سو كارو مو وني وأنا أقول لك أنا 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 mar kuro arti wi say humar o halen ni yar ni o ye karungo tuba ta mele mele mauna sa onno di alfa war cerro bayla o ngara nda wana ento alfa war cerro bayla haddi koygal kun dega fulo goto bolaje ni palil bolar capital mabbe kukul kanni تاني سور كوين دال كورو ماري جنجل سي كومار وحوري الفا عمر تشيرنو بيلا جويته كما تيني من نان مدري ها ورد دي بوني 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 حكي ورد دي بوني دي مينيا نين سي كومانا الفا عمر تشيرنو بيلا ميني هود دي نين حمين غردي كي مانا كيرون باكونا انيور bonni ko sey kumar do jokki do koosi be mi alfa umar cerno bayla metta manaw hudi wonorde jewdu mum a hande yer fulle bolaje wonde temedde joy nagge so wona nyoti naati sare nyoti horde yoba nyamata e nayi warti sey kumar mi palel no mana alfa no wori o wi amin kawri koy koygal kodo gal min dawanaano o to ngal umari won o to wolorde palel bolar kamrudan man do kamatin do ci cerdun man do keri bako le profti sey ko barbi kambe be kambe bi jetti be duppi mele mele karunga yalt fay basaga ka guran ko be basaga bisni se karunga o yala mi tibir cerno hore non ka ko wawi mi wawi on dacce mi benno بسم الله يا الله من كرشمو من شبتي تيام در بانيو من بدين در لك من كرسي كمارو عرين جنور سي كمارو يوتو كرنگو وني من بيوفي بسا دماري كمي من غريا من فاني بسا الفا با الفا با لوب بوخر امي ماشينا نار دي تيام دي جيه لم قل ديما ننجي كوي مرنو اينا ببالي ني اني جيگا دا كرونغ جاور بپلی كل سي گمارا سي گمار مي بي مينم كو من فلد اولون كن فلد من حمي بامرا كو بكو ون ديو نين بالو بوي كو من اينا ببالي ساري مي لدي ابوتنا لدي الله كتيب كو جامفو وني غيتي بالوب وي كورو يو روت ادوي لاور جيما دوي ري جاي تالدي كو ريندي شيخ عمر ماشي من غاري
ayiba nangi jema be tayi da mana be nangi basada be tayi be juli salaga be nangi gurango ka gurango basaga ummi kono ballo bogol temede jere lamgal dimagu e wujinal gorko mana tuba nodo bade der ladde be wiur chagal woni kono mana abe kabay sheikh umar yeso chagal do mandani hare basaga bon be godi na podi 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 warbe ciodi sole chabbe ngare mabbi be ngare ngaji be ngare dilki dimadi jabbe becce war sey umar ne wiya kabe de enen allah goddi yimbe be jani donc farba saw go ari wi mo kod lammi kod sire kod sey kod adam jaarudo makko koygal pelliji allah jiyaadi allah jingo mo avada sa fere yimbe jar andi de kono ma yani donc so neddo baye kono ya pat ndiyam a yawta ka fasira na nyaawda dum so be jogi indi allah wotere ndi wadda joni yimbe jar o farba de weli dem do bu jogi do faadu en wonno e bolal ma faadu wala bolong li gira garbus pucu mak uy to ko farba dayar farba yari tuttu goddo yari tuttu goddo yari kala dondo do do ko he yari yam dam gasa tal do di charba bohar labbe chumti labbe golle labbe mana yire biyam ba fa charlo wi dokkal ne harmi woddi yaane gudaade facciraade suugo woddi Allah yejjitaane alde hakkudo ko me hokkete yalla bokhar alfa ba albarka nyande hore fondi albarka nyande dakar albarka nyande gallam den doori wadi cher la sayyidu nur mamal lamin to pati gal ha on ne laabe sallallahu alaihi wasallam fejani dum ha mana na sikki biyamu kullu ba bashir ba mi wi so tay go baraji datata dar damal jama chakuda miskino am so inda Allah datata non jeewta ko cerno laabar badon cerno mabudu bellini to sori go sa getti kalis mare cerno datata inda Allah atawi koy gal tu makko no sorti mutta Allah jaabaaki do jay dawla kokata ko ñeño ngara kala joodi hala hala ma bay gal so yibe tata jibi ma buradi banden futti woni der so galo yidi ma buradi banden futti so cher yidi ma jawdi ma dami ko artani futti so lambu yidi ma banden kulani ma futti en nodde jati ko babra ko mi suma na jati ko ma so rabani samba yodo otoji labu wuteji jodo sodo bad filo umbo yimbe dewaay mum hala wade law dewa waddo yete samba kan al barka jene madina allah heedi anuli kaltuyo ne wi ma sene de maye jere kanyum taggi hore mum jaran ken wade taggi am kan dandi woni wuro ko yimbe nay ene yodi tidaade ene tidi yodaade yodaade tidaade ene tidi ene yodi no samba kanni ene yodi tidaade goda e wuro ada jogi jawdi ala en namar yodi tidaade ene tidi yodaade goda e wuro ada jogi en dama ala jawdi ada tidi yorna yodaade yodaade tidaade goda e wuro ala jawdi ala endam soko bitti e gar suti mi yagal ari an fawete ene yodi di tidi do ko hono no mani wona ay wulat jogi jawda jogi endam samba kan mi wima wadde galle wadde wuro jiida koy ala saydu baddo kuro wona galle abada on lu bata ko koddi mo dani kodo yo walto da wete dago ma ko bata ko batte wobbe kan ar wetu tukkal ngelo buli susu bobal walas be wi ba hamne ngalade foko ngalade di wonde faawa yalla nangi futan toba hada tawobe tawde taw tobaari an won ngalade mande wona nyed nyed ay chapati yebi ko wi akure liter pargal yesto lofuro o suuti ci may mi yimi nani anu
wuli kaltu yo bibbe baba be tidi be fayiga bibbe baba be tidi be fayiga wonno nie ya ko yeede bammu sa yeey bamma yeey jogi de bammu e oro jamanu kanko cheikh oumar ko daada may sel malire sam de bari mutta dimadi de dirlo ha allah sa yori karugo jabara fushi o do karugo de be bi o fayi jombi jani wari dombi jani kanko karumbe dombi jani so wi mo karumbe be min ko mi tubo sey ko marari dombi jani dombi jani so wi min be min mi tubi karunga be mi ko mi tubo o yala mi hola kima o yala holu mi yala mi hola kima o wada ma hola de mo jaji tati mo jani jawar do jawra ke jaki lan kadon jam fo o min ni jam fata ko o wuji shukun du tellina o du jamal hakku julbe allah gal ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan abduhu rasulu bi julo bi kefer na ta dina ala ngol ko mo say kumar bi mo to karugo woni o karugo nene nyeji da wa tel ka gulan ko be nyemi go fo na di jaar gol makko di balle re di balle o yetti be bi mo say kumar bismillah o foli nyemi no jodi dum jani so hoti galle mum debba makko mo yi jama tuubi a wonti makki do futal ko men non dewgal men boni hande aduno me galle ma en ka lamdo ni komi tanum lam kom tanu dama so adresse wala non tuba gonta maccu do fulbe le kutu to me galle ma merde chaban nay maccu dewgal men boni an te dugal ko non te dini kam si bu te dugal de boy dewgal murta ha bay dawlu lawlu go habbe o hokke no solo fiidu ma berde mu sukki to awadi ni kam do kono dewgal men boni an hindi say kumar leter o murto yardi lal gal hor rawad sar kumar no dikka guram ko o ko ke kam tiami dar gor ko nyemi na da ade chiftar no jaan wona jaagal wona jaawi yardi bodde dem ma jiib gal miniba jawar do yo tawre tati kanyum jey jawar do yo tawre hakkille jawar do yo tawre baaji jawar do tawre jawdi mi yamu jim dolle albarka yitti albarka dafor albarka tedduga samba kan sa tawi dimo rewnaaki tati hay so yodi fadda ne nyalaade de wallahi wala mabbo ala jawar do ala dimaaji hay so yodi fadda de abada kan jallo jim dolle so ne dambi hejani samba kan so tawi do wona no kongol go ko allah jeyi hono ma ala dum bi ma hono ma ala en mi wodani ko allah allah tan wodi mo hono mum hono ma be ba di wese wona ko do hoor ne gaay wona jibinaade gay fo wona kalal ko heewi ko ko takete de wi ma don samba kan de allah nuddu ma ne halan ma de taw yimbe ne daani so na dum bi jukki tay go tañani wadde no baadaani jamanu kanko mana cheikh oumar o yewane kam temedere kaguran kaguran ko be nyemi madi bat tabadu fo illina abe jogi jabaru be ko maka magasa wari berato ba o ina mo yo kon chonki to berato koy o ya cheikh oumar ni dañi haje temedere gorko o pousse bat
jareji wemo ko makama gasa mi da yoni tebder lamgal di maw ma de betat adan bi haji sey gumaro kan ma jam leli haweti o habbindi ma jareji wadde mi jetti damar gal cheikh oumar cheikh oumar bismillah o yanka wi adan dan haji tebder gor o ya o ya laaji wa cheikh oumar bi yoni tebder lamgal di ma o ya la mi ron ko feewluti say gumar betti dim ko kure chonni bi mo da yimmi ko gaddo nomi domba jani sa o wi ko min o yel bi tartal di bagu ni di bagu kabay jammer lam ngal konsede kabay karaji leey jare jono ko dalam yam ka gram ko be kartal ko be masala ko be jawran ko be di kidima a dawri ga may de betta o makaba gaso yetto nangudire domba jani so anangi dare hore kar o fay dum gada je hore ci juro habbi ci do habbi do wadani cheikh oumar dom cheikh oumar wi domal jani so tu maleda o yala jabam jabani kan mi jabata on hirsha o yordo karuba woni be bi o fayitu wete mar pay di mari kaba de gari be fadi mar koy cheikh oumar medino ardi do de koy gal nange hore tel cedu babra ko min jalti ko ma jumen o wala ta do en diw mo ye ha gadu wuro baylo goto ni dum buri mo yette katte wa bi mala cheikh oumar bo yinde do je galle men wo traké de la dene songé ar wala galla ma weta cheikh oumar nandi songé ta ko dañu bondu teddu wariya o yetti cheikh oumar maana o bismi cheikh oumar o yeey nder gudu makko addi gertogal cheikh oumar hirsi gertogal wi jeewa dam biye debbo mo wattani ellaade ara defanam gertogal la o jeebi ko bibbe makko rewbe wattani ellaade yetti joni sar cheikh oumar do cheikh oumar dum yamo burir ni tagi ndaani amma lota sagidir ni o defi o defti cheikh oumar yakki maana nyaami teewoji tiya gaydi hakke o jamma metteedemo o jetti jiyede o waɗe kala makko hanndi toro ɓen mbaɗi ɗum lasiraadi hannde en noddima ala mouhamadou seydou banna albarka ñande diouf ceerno malick samba tara abou samba tara ceerno biyaabo ndiaye noddi jabbo darde juude ardigui celluɗum o ki jawɗo dokkal wiyete yer liden o few jattaki ar kaari jaɓa e tawede abou cimba waɗɗo nangue nangue tello nangue woppe duggitaye sandal mur les passé si bo rewata les mbiyaɗo albarka 2005 mbi demba me ƴiya oto min jarata auto jara koygal albarka corke jip corke min battiɗi demil katos kanko yer lideli frasal mbi demba me ƴiya oto abada min jara auto jara koygal albarka forde forde américain duuɗi kabini kattal mimi sa reggudire dimo ene yinmade waɗɗi an aɗa yara koygal ka ƴeeño so yaare fiɗima walla ferkitima feɗima taƴi kawɗo e ma fof yo fiyen duttoɗa dimo nawani so dimo nawima waɗɗoto mbaɗɗoriɗani barima sambar husseine il mabba kono enoto machine to o wi sa ƴetti kaɓelle pucca waɗe mbabba sobo libo meli koygal ma calminɗomo fof ko naafigue samba kan ko minen kebbini yimɓe ɗe ko noon kewani so sokkama jarama ko yewi yaade e guufi ayno ñeeño wayi mana mettude rewde ni sa jolama woppudim ne yaawi kewata e guujjaji a waɗini kaari kasete malli kam min mayira marani jonaden en kawri nokku nangam de a salminanimi so dima heewi hujjaji e ñeeño tan yiɗi ko wasdi ɗum
aan woni huto jogo waawa sawra e wono jamaru kago Cheikh Oumar o habbi kala ka o dawri non o naaji ni wonno hakkude makko e mere ko yaanaade wara o faandi wurugo o yindele numu morri ni wuri be biya mo wuri o noddi ne makko numu mo nodda ari tay mo gadu wuro ka ada andi mi numu mori wi ala mi andam wala cerda di garno do bawdo wi le wala wure babra ko bi bal tay wure jaltir ko maaji mi diwa ye ha der latti gabbida dum gartir da dum ya on wede ko Cheikh Oumar o ko min Allah ko ittabata de ko mi goto hande modar de kodu o bismillah o mi nani karunga jabar en mole wure modi dukkudu wuro o Cheikh Oumar mi kay hanno mi tuddu ko mi yaani ma duppi mari koya karuma jamare yaati o nangi wuro ngo tuumni ɓe aɓe ñaadi diine allah o hokki wuro ngo baylo numu mori o ha hande ko wayimɓe kante naaɓe laamoto mbara koya ne jooɗi aɓe fof to wi to karunga woni ɗum ni karunga faati jabiɓe wuro mum hilmi ɓe garti ñeemina jamma goto kanko Cheikh Oumar o noddi arɗo Ali Djerib ko fullo mbantulaji o wi arɗo wi nam belon fulɓe kam ngalano gandal balawal o wiya yaltani min de ko waɗi aɗa namɗo o wiya yo karunga jawara jiyata kefer o wiya o wi mo fenata wi kam kurus latti wawandemo yen dutto e gandal balawal o wiya ceerno fannogo yamirore mi yamiri Ali Djerib addo bataji mum addi cogli mum addi ndiyam addi feere o ƴetti ndiyam ɗam o waɗe feere he o waɗi hen cogli ɗo waɗi hen ɗaɗi ɗi o fi feere nde falɗi ummi pusi ɗaɗi ɗi ndeddi o jali o rufiɗam ndi o watti kadi o fi feere nde ɗaɗi ɗi mana ndeddi falɗi pusi o jali o rufiɗam ndiyam o watti kadi o fi feere nde falɗi ndeddi mana pusi ɗaɗi ɗi ndebbo o jali Cheikh Oumar wi mo arɗo Ali Djerib ko ɗum woni o wi o kefere kuɗa de mayata kam goto ma o dañmo mayde o welmo mayda ɗo o wino hooreɓe kuɗu ɓe o jonno mo mayɗata arɗo wi hay soko min tororo goto wiye Lamba Bocara jeeya guede wuuro bangue asko ko kaw mum Cheikh Oumar wona oɗon fof mbadde kam e karunga warde karunga e warde wujinde ne bamranke caliɗo allah foti Cheikh Oumar wimo Lamba ko an o wi ewi allah waɗe ma barke arɗo Ali Djerib mana waɗi felɗe fi o nangui karunga o nangui Lamba Bocara so noddi karunga noto e nder feere ndiyam zone so noddi Lamba noto deñi feere nde o wi asane darde sagataɓe tat o asana gaska darde sagataɓe tat o waɗayi ceglal o tellina toon o welti o golli haw gayno o yalto dillide ɓoggiɓe cafi mum o Cheikh Oumar mi nangui omo cittako o waɗi ɓe nder jiifa makko so noddi karunga noto so noddi Lamba Bocara noto o hokka golle ɗe kanko anno Ali Djerib o ummi ñemira e koygal makko o fay jaɓiɓe wara o faadi gallo o wartini jungo ngo o wartini koygal nga o woppi huɗukko o naari gallo mana karugo o nangi hoore makko no mawɗo kallisaaɗo ni kono noon o ƴeewata ko haaju makko o ruume galle cengɗe fof o yiwri o ronki nangude karunga ha kawle beesi ñande aljuma karunga ɗe dawi waaño o jooɗi damal bolori ɗo kanko arna mo tenniso debbo karunga jawra wiyete ko Sire Mori ɓeti muudo gawri ha heewi ƴetti leppi jeeɗiɗi cañaaji o wi mbaa ƴeewanami joɓano mana denninowmi leppi ɗi joɓa ɗum muudo ngo on sa buuɗiɗi buujoyi ngala cukalel nger rooɗi gawri ɗe wirti arɗo damal bolori
ويعرضوا هنجازا ارضي يوم تشغل راغاي تجازا ويشير مريم يوم يوم جيني لكن يوم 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 سيمرو ميد غالي سوني داغو اري هايتي ريما مودو بولا جارا مدو يندن وي دي بامرك باتا دي ليكنون وي اي جوغال بيزنو كارونغا جاوار وي اي وي كانكو وارنو بابام تيرنام دي سومي ساكو داغو ليك جيدي كانكو جوغول وارتي ويونو ريو بيدلو يتا ميت ندور وارمار وارا باما رسما وي باري مي اوابا ايتلي مالا ايتو وي شاي بي ادي جيدي وي مودي جيدي وي شادي دي حالم سيرلو غوركوما وي ستاني غوركوما جابان تودي سومين مريدو say gumar ko ciernaajo mawdo resma wona neema yaltaani jingoma ko aadi debbo e ciklen mana debbo e yeni yidi sorde les jab e jom gallam jeta o wiay o joggi ko jinnen wi tan jam jillo koy dal kootal jingo woto no fur wotru hidere wotere yidere wotere onno kibo gabbe makari so mochi inde ma suba go wone gabbe makari o fawe taado fiyen fulaka so de kele waran ma ko law re joggi mo hokki mo fere ferne wala la ci dabdu da mel wadi cottor de jeedidi so fere o gabbe ferne do dabdu do gufa ko ko ma ko de o cottor cottor de jeedidi ha fere jeedidi ma ko kodal o gordo tuba ba do dabdu to wakko wi dire ko sine o dabdo le fulbo gorko fo mo haami jare no fola sarri jidi fol de mo garo jilo filaji pindi dino mo kure cioddi o ronko so cadi cioccor de mi salo habudi puccugu so kabe ma kon polam dum do bala ardo ali jere fannon rendini lekkidi cotti mo yaltiri gallo suure o wale koyngal makko o yetti o halani sey kuma sey kuma alhamdulillah allah tagi balla be kemlini juli tis bar be kindi yemina be fay jabiibe dimadi mbali yaade be juli salatu be nangi jabiibe karuma leli do daddu tan be nangi kuro cion o girri te o balli ferne o gabbi do daddu o wore soccado socci cioccor be nay o ronki jokkita tardi kurde batti tawde mo do daddu o girri to borni tuba o wakki wudere kosi de o daddi le fonno di ci fere lo telli o felli a futa ko me bidi bondo fini be non mo dire makko o riwa ngal la sal ha o doya o mo dogam fel ci ro cagal wara o yisire mari habadam di mangu habu di mangu sire yal tire ka ci ne gudi gudel gudel hankati jolli jam di mangu di diwlo sire addir lamgal bangi addir faram bangi addir taltalul bangi addir berberul bangi addir chef de bangi addir lal hitgal bangi addir nukle o bangi la di tata mo yam arto tama sire habbani puccugo o sire moru habba han ma habbu de puccugo so be tawti gola habbani mo non bammani no bada ban waret riir ngal la salamun amu dogira ciagal marta sire huli habbi di mangu salim habbu de mar nyaade de mo dogira ciagal hawre o sawdi puccugo o sikki maata ko kabbaagu de ko ñappalde o looy ko gal bero jeggi amo wonde fitila fitko rewe makko degge de jungo hetti ko tawe garbuje nange taltalu puccu denka dama taw lamba bo xarni sawndi sakki mo maana kure lesnaf ki do de tulani de ngofa de nangi berbe de o yeejo taw lamba goto fota fellu dum kanyume hede makko o tobbi lamba jinni ربنا جاري بكلم جاري ديكو انا واني كتلاغا انا بي حبد سي كومار دود جي جام راكل كاي غوراني برنو دو مارا دو جاري ديكو او شيرتي وونكي بتاجي نغال داني مكو باي غاب بشير بالا بشير كان
بشير با يا سامبا كان يباركني مومن كان رجل سايل نور وانو ناشر ويفارو جرتنون يكي هابوي سيم نايل جلي هابوي دووي بندي وانو كنو ودي ويهان مريكا ميالا فوس هاشم بلنون ترابل بيدي karunga bofti bana gallo be gaddane sheikh ma mijrade ndiye tube be ndiyala minen sheikh mar ndindi diyam ko jabani fo min jabata ben donka na kirsa machube ndiya tube ndiyala minen ko ben machube karunga machube kay sen manana na kongul kalifu ben donka na kirsa bi jare be onon ni tube jare be bi ah so min tube karunga la ko kolono dum la ben donka na kirsa sai humar bi sire mori o ina moy hal nam nemaaji gorko ma wadanno ma adam resde mam yoso bodo wayi dum o janti o janti o janti o janti o gayni sai humar bi tema der deftere nyaawe debbo jamti de gorko mu de nyaambi se sariya wari sire mori subama yide gorko goddo jango kade o warno gorka do woni sire mori hirsa kono jutta may sey ko maana kanu go jamara bibbe mu rewbe worbe ko tukolon nawta fuuta bi ko biete de sallu karunga on jibini bamu cern ahmad ibrahima dare to dum dokor wonen to jare Bashir kan Bashir ba Kulo ba Aya mo pula go so rewe go ba rewe go bari rewe go jallo rewe go ja Jibini jettore jeegom jatte joyde Jibini dem de boli ka korere je Min bari de mo siwo nere banna nyoro sahib Raji nyoro sahib Ani yibbe ma shila ma fo min barki norma ni karugo jawra wadde sheikh umar do woni sheikh umar hakkadi yaade diima am benni to sugu kono kono makko famdidi do woni juttu gol makko fuuta hawa do ko ngal kon allahumma salli ala rasulillah ey jarama demba hammi sili golle ma njudi peewi hanti gam natti hammi nele mamudu mamudu nele maham ala hanti gidi laabi tigi demba hammi gise ari ha do e nder leedi nyoro o jokkondire e radio jam sahel te o jokkondire rendo nyoran ko be ko adi hande kadi dum hisiti on jarama ha nyande wawtunde wonde